bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hiire moon hande ko ñalawma alhamisa hawri ko 3 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji en ɓurɗi mawnude ko États-Unis puɗɗoɗen kanko Donald Trump ene wayno mo yillima hande toon to Corée du Sud ɗum noon e nder ɗon ɗo woni avion walla ɗon ɗo woni hélicoptère on fayi aéroport o windi hunde e poste makko wi wonde ko États-Unis foti fuɗɗorade kañum hoore mum testude armaji nucléaire anda holko woni sababu muɗum toon to New York kono kanko mamdani e kanko kumoɓe no continue campagne mabɓe wonde maire toon to New York ɗum noon ko sondage uji kolli wonde ko kanko mamdani kanko ɓuri kumo toɓe ha hande habruji men international mana en toon to Sénégal hono kanko Maymouna Ndour Faye o ɗaccitama e subaka caggal 48 heures nde yimɓe justice Sénégal nangunomo ɗum noon ko potital mangal waɗi toon hande toon to nokku mabɓe 7 TV ɗum noon ko guila journaliste uji ha reporter uji hollude si pour makko kanko Maymouna Ndour Faye e harinde min jogui oɗo sadio hadde laamu ngu en yaɓɓude kala ko fati jandiyanka habruji men manaw en toon to Cameroun tugnade kadi ko radio français international habri ko famɗi foof nogas tato neɗɗo maayi ɗum noon sibabude kamɓe police dartade yimɓe ɓe ganduɗa seppo talade ɗumen résultat woteji bannoɗe ñande 12 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗum woni titruji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma e gartu joni jañoɗen hen ko musidɗo moon amateur haalata e moɗon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hiire moon ko adi fof ko siftinde on hono hendu walla ƴiwole garnoɗe toon to mbiyete leyɗele gonɗe e Caraïbe ɗum noon ko leyɗele hen saji ko Amérique latine goni hen ene wayno ko waɗi ko moins ko famɗi foof 50 neɗɗo mayɗo tugnade kadi e habaruji ɗi ganduɗa CNN ƴiwonde nde kañum hoore mum innirande Malisa haysinde oɗo sa joni famɗi dole mum ene wayno hande oɗo ñalawma alhamisa 3 lewru octobre nde rewin toon to Bourmouda caggal nde rewi toon to Jamaïque Cuba e Haïti tugnade hande hisaji mabɓe nde wari ken wona 50 neɗɗo tugnade hande habaruji gumi toon ko wawi wonde fof nde ɗo ƴiwon ko ƴiwonde hullunode ma ɓurɗon bonde e kadi ɓeydinde hewde dole ɗum ɗo fof e wiide mabɓe kamɓe haralleɓe ko fate climatologie ɗum ɗo fof sibabu nde ko gueɗe ɗe ganduɗa neɗɗo waɗi ɗum bonni kala ko fate taaride muɗum ha ko wayne ƴiwole mbaɗi ni en ene ɓeydo hewde dole Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettu yankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International habaruji men États-Unis binɗen ni guiɗirɗen ko toon to Washington ummade ko CNN windi hono kanko Donald Trump ɗon ɗo jolle hélicoptère on fayi toon to aéroport gonɗo toon to Corée du Sud non toon to fonno fottude hono président mo Chine Xi Jinping en wayno kanko Donald Trump o windi e nder média makko social wi wonde ko États-Unis en foti fuɗɗade kañum hoore mum testude kala ko wiyete armaji nucléaire windi banko kadi no windiri kadi ko ɗeɗon golle kadi ko poɗɗe fuɗɗade joni noon kadi ko hunde nde ganduɗa non seulement hawi aduna fof mais hawi kadi hay yimɓe conseil ji makko toon to Maison Blanche non tugnade kadi e konngol gumingol toon militaire kalfinade ko fati kala ko fati armaji nucléaire nde ari toon to Sénat hande ko namda wiya wonde namdama ko fati e ɗiɗo haaluji ɗi kanko Donald Trump haali ene wayni ko kañum hoore mum wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde kañum hoore mum tinani e kadi ene wayni ko ala fof pewntagol ngol rokka pour hadde Donald Trump winde ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa wayri waɗede États-Unis ma won duuɓi 33 ɗum noon anda holko woni sababu kanko Donald Trump o irti ka ɗon haala
ko ay wonde fof en wayno kadi no ko jikkuji makko ko gandadi kanko Donald Trump so yiɗi ñaññinde walla hulɓinde won yimɓe ɓe ganduɗa taw ko ɓe fottata taw ko yimɓe hohoɓe ko wayno Chine ko wayno Russie ko wayno Allemagne ko wayno leyɗel Europe omo heewi hutorade e gueɗe mbaɗe ni henna taw ko gueɗe dol siftore kadi ene wayno ko nde o haareji makko walla dukoji makko kanko président Putin o haali no wi wonde ko maw neldu e ɗeɗon balɗe maw neldu kala ko wiyete en batuji jogiiɗe kaɓirɗe nucléaire toon to geej kucciɗe e Russie ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump omo yiɗi bakkorade ɗum ɗon ko wawi wonde fof anda ko taw holko woni sababu mum kono noon wayni ko kan ni Pentagon donc ministére tupiriɗo ko fate défense leydi ni état major hay goto men heɓani instruction ummade makko kanko Donald Trump walla ummade kanko e ministre makko topiriɗo ko fate guerre mo mbiyata ministre topiriɗo fate guerre noon wiyeteno ko ministére topiriɗo ko fate défense leydi hono kanko Peter Hegseth. Kanko Donald Trump kadi haade makko yaade toon to Corée du Sud tumnade kadi e bindol ɗum noon ko kanko biyeteɗo Glenn Kushner ɗum noon kadi ko neɗɗo ko avocat kañum hoore mum kadi ko analyste kaalo ka habruji kono noon kadi ne anda kañum hoore mum kadi ko neɗɗo mo ganduɗa weldana Donald Trump kono noon woni ko haali wi ko gueɗe tati ne wayni ko kanko Donald Trump e nder vidéo mo waɗi kanko hono Donald Trump ene wayni ko ɗeɗo gueɗe tati ene wayni ko toɓɓe ɗe ganduɗa en o weltaki ɗum kanko Donald Trump e nder balɗe ɗiɗi ɓennude o toɓɓe arade nde ene wayni ko cour d'appel goɗɗo ko mbiyata cour jeanaɓijo ɗum noon baɗɗo ken wona sappo e goho juge kañum hoore mum ene wayno ruttini cour d'appel ko wanno ko pour ko fate en yamirdemo kanko walla wiidemo wonde komo jogui droit e neldude ministére uji toon to Portland ɗum noon kamɓe ɓeɗo juge ɗiɗo juge uji ene wayno ko rittinade ɓe e kaaɗo haala ene wayno ɓe gonni koye ɓedde oɗo saji hono kanko Donald Trump est ce que o ɓurtinani gueɗɗe ɗo waɗata ɗen ko fate en holko président mo États-Unis wawi wadde e ɗon ɗo laami ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en so tawi ɗum ɗon wiyama wonde ruttinama firti wonde ko kanko Donald Trump ko waɗanno toon to Portland walla toon to Oregon walla toon to Californie walla toon to même Illinois surtout wuro Chicago hawnaki ɗum ɗo fof ma irtu doole makko ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump o jogra o weltatako hen ko jiida e ɗum ɗon kadi hono kanko Glenn ko haali kadi o wi konne ne wayni ko sénateur uji joyo oɗo saa joni janti e démocrate en pour wande bloc de gueɗe ɗe ganduɗa o fawi e Brésil ɗum noon sifti noon ko Brésil ko tuggi tan de ñaawore hono kanko gonnoɗo ancien président mo Brésil hono Bolsonaro ene woni ko kanko Donald Trump o fawi Brésil tarif ɗum noon o ɓeydi kala ko wiyeteni frais de douane kala produit ji gummotonoɗi toon to Brésil fate toon to États-Unis ɗum noon wayni ko républicain ji joyo jante démocrate en pour wiide wonde ko kanko Donald Trump wala droit waɗ ɗum kanko Glenn kadi ene wayni toɓɓere tataɓere nde kadi ene wayni ko kanko Donald Trump jogoto dañci hen caɗele ko hono juge goto fédéral biyeteɗo Michael Seabright kañum hoore windi ene wayni kañum woni 64 ɗerewol ɗum noon ko yamirore wiide wonde ko hono neɗɗo goto biyeteɗo Esili ɗum noon ko neɗɗo mo kanko Donald Trump nomi yo won procureur fédéral ɗum noon wayni kanko oɗo ñaawo wi wonde ko Donald Trump nomde oɗo neɗɗo ene wayni ko oɗo neɗɗo wa jogaki karallagal pour nomi wonde oɗon rôle ɗum noon ene wayni ko kanko oɗo juge salim ɗum ɗum ɗo fof noon o wiide makko o wi wonde ko ittata Esili liggeyaji ɗo yokkaɗi oɗo saji tawde liggeyaji kala ko wawi wadde enquête ene wayni ko won procureur uji goɗɗi walluɗo ɓe ciññini pour wallude ɗum ɗon kono ene wayni ko kanko oɗo juge kadi kanko oɗo juge fédéral biyeteɗo no mbiɗen biyeteɗo Michael Seabright o wi wonde ene wayni ko lensi halagan kañum hoore mum ene wayni ko Donald Trump tan ƴefti ɗum e ɗum noon kadi ene wayni ko enquête lensi waɗata oɗo saa joni ko fate James Comey e ko fate Letitia James ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa jogorani rewde lawol par ce que ko kanko lensi haligan tan kanko go tan signini enquête aji ɗi waɗata ɗi tawde procureur uji goɗɗi ciññinani hen tawde procureur uji goɗɗi ciññinani ballanimo kanko lensi halagan tawde wala taw qualification ɗum ɗo firti wonde ko enquête aji kanko lensi halagan ɗi waɗa ɗi fof hawne koko jogori werlede par juge goɗɗi koko jogori sala ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ɗum o ɗacci États-Unis gueɗe tati ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ne wawi bonnude agenda makko so artoyi
Khabruji men États-Unis hande ton to New York tumnade kadi sonde juge jaltudi hakkunde kanko Mamdani e kanko Kumo candidat ji ɗiɗi ɗaɓɓoɓe wonde maire ton to New York e tumnade kadi sonde juge jaltude ɗaɗa balɗe ɓe mbi wonde ko kanko Mamdani en wani ko ɓeydi toɓɓe makko ɓeydi mun no fewi ken wona 25 toɓɓere ko ɓuri oɗo sa joni hono kanko Kumo ɗum no siftindon tan kanko Mamdani ko kanko démocrate en cuuɓi yo won candidat pour heɓde maire kono noon kanko Kumo en wayni ko caggal nde woteji primaire mbaɗi hakkude mabɓe kamɓe démocrate en kanko Kumo sali woppude wayno wonti o wi wonde o wonti candidat indépendant ko way wonde kon sifti non ko Andrew Kumo kañum wonno meɗin wonde gouverneur ton to New York e ɗum no démission de caggal nde rewɓe liggotonoɓe makko jalti mbi wonde ko ƴewri ɗumen caysagal ko way wonde fof en wayno ko ɗiɗon enquête aji ene continue hande woni hen enquête aji noon ne wayno camminama ko ɗum woni sababu kanko hoore makko démission o natti wonde gouverneur siftin ɗon tan nde o démission natti wonde gouverneur nde wonti gouverneur e place makko ko oɗo goɗɗo joni debbo gonɗo gouverneur oɗo sa joni toon to New York donc kanko biyeteɗo kati hokkol ɗum noon siftin ɗon tan kadi ene wayni ko kati hokkol caggal muɗum woteji ɓurnir hitande ujunnaji 29 wonti kañum hoore mum gouverneur ɗum noon caggal nde woteji mbaɗi oɗo sa joni kadi siftin ɗon toon to gouverneur to kadi ene wayni ko kanko kati ene wayno o foɗindirtoɗo joni ko républicain goɗɗo biyeteɗo Stefanik ɗum noon kañum hoore mum ene wayni ko sarɗiyanke jeyaɗo toon to New York ɗum noon tugnaɗi e sonduji jaltuɗo oɗo sa joni woteji mabɓe jogorɗi wadde hitande ujunnaji 26 hono kanko Stephanie en wayni ko kanko ɓuuri hokkul ken wona toɓɓere walla toɓɓe ɗiɗi kanko Stephanie omo jogui 43% ko kati hokkul omo jogui 42%. Khabruji men États-Unis cektorɗen ko toon to New Jersey tumnade kadi e ko journal biyeteɗo Le Hill hono kamɓe yimɓe immigration département donc homeland sécurité ɓe jeehin toon to New Jersey ɗum noon ɓe jani toon e nokku liggeteɗo tumnade hande khabruji mbinnaɗi ɓe mbawi nangude ken wona 46 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe mbiyata ɓe ngala kayitaji ɓeɗo yimɓe kadi ko kamɓe yaaɓe toon ɓe kadi ko yimɓe ko dediɓe jeeyaɓe homeland sécurité donc ɓe mbi oɗo ɗeɗo peeje kadi ngari koye warehouse walla nokku liggeteɗo goto gonɗo toon to Avenel ɗum noon ko toon to New Jersey ɗum noon waɗi ko hanki mercredi ɓeɗo 46 yimɓe ɓe nanki ene wayni ko ma won 22% e yimɓe liggotonoɓe oɗon compagnie ko way wonde fof ene wayni ko kamɓe ɓeɗo foof ene wayni ɓe nawama toon to kasoji fédéral eɓe padi loskoji immigration tumnade hande journal biyeteɗo The Hill. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sahel habruji men international puɗɗoɗon ko toon to Sénégal ko ɓuri haalede hannde ko goppugol hono kanko Maimouna Ndour Faye gardiɗo télévision ɓe mbiyata 7 TV e kanko Babacar Fall gardiɗo kañum rédaction toon to TVM ene waɗi ɓe nanganoma sibabude entretien mo kanko Madiambal Diagne o waɗno en e nder toon to woni français hakkude télévision 7 TV ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayni ko ɗum ɗon kadi goppugol makko kanko Maimouna Ndour Faye hannde waɗi kadi won sababu wonde toon to télévision makko toon to nokku 7 TV ene wayni ko journaliste uji kewɗi ngari toon journaliste uji e yimɓe kadi ardiɓe kala ko nokkuji bindeteɗe technicien ji e pelle ganduɗa professionnel e représentant ji kala liggotoɓe ko fati jayniyankoɓe mbawi rendude toon hannde ɗum noon kadi ko pour hollude fice mo joguinimo kanko Maimouna Ndour Faye e Babacar Fall ɗum noon e men ko ɓeɗo ɗi fof ko nangaɓe moftaki ene wona 48 heures e kasoji sibabude jaaɓi waddude kanko Madiambal Diagne entretien e yeeso public kewɗo hono kanko Mamadou Ibra Kane o ƴefti konngol o wi wonde ko ene wayni ko ngolɗo nanngugol ko nanngugol politique ɗum noon ko yidde deƴƴinde meccal jayndiyankagal toon Sénégal ala fof bindol walla kuulal gongal Sénégal kangal wonde journaliste rokkude konngol e neɗɗo mo ganduɗa justice ne rewe muɗum o donc ene wayni ko liggey mabɓe ko habrude o wi ko kewi ɗo en ko ha ɓeɗo nanga ɗum ɗo ko hunde bonde wonande démocratie ɗum noon ko kanko Mamadou Ibra Kane haali ɗum kanko journaliste o kadi wawi rentinde kadi laamu ngu wonde ko ɗeɗo ko ɓe ɓittete oɗo sa joni ko fate ngaluji mabɓe ɗeɓe kaɗa hebde ɗi kala ko fate balle ɗe ganduɗa laamu waɗanno ko fate ɗiɗo galleji jeyandiyankoɓe kamɓe taw ko ɗeɗon balle kadi ko assemblée nationale voti ɗum ene wayno ko laamu ngu salim ha hande tottudeɓe kalisaji mabɓe hadde meccal mabɓe ngal ɓe jogui ngal e surtout yenno hadde kala ko woni jeyandiyanka wonde jambol
donc wi wonde ko laamu ngu yiɗi ko wadde ko galle jani en koɓe tako privé ɗum noon pour wadde tan état goto tan ko état woni oɗon état woni état Sénégal oy ɗum ɗon noon ko hunde nde jogoran marché toon Sénégal donc ko fate Mouhamadou Diagne ɗum noon e wayni ko kañum woni président convention des jeunes pour reporter au Sénégal o wi wonde ko kewi ko ɗeɗo balɗe ɓennuɗe ɗum ko hunde hersininde ko hunde mettude donc yiide journaliste uji ne mbaɗe jamɗe ne mbaɗe juuɗe mumen surtout e nokkuji mumen to liggoto ɗum ɗo ko hunde ko image mo ganduɗa henno ɓe cikkano ɗum ne arta toon to Sénégal donc o wi wonde ko sifti o noddi yimɓeɓe yo won dialogue kadi ko dialogue tako gonga e dialogue kadi ɓooyo ɗum noon hakkude leydi hakkude laamu e kadi e yimɓe mo ganduɗa ardiɓe presse o wi wonde ko sukaɓe reporter uji oɗo sa joni guuri ene jogui joni kene woni lebbi joɓaka ɗum noon e wayno ko kala ko jeydi en koɓe ballatano e ɗum noon oɗo sa joni hono laamu ngu nene bloqué ɗum ton habaruji parɗe Sénégal toon to Suisse debbo goto mo warannoɗo Sénégal naji biyeteɗo Aminata Tall o tawama e appartement makko mo maayi ɗum noon o maayi toon ko toon to wuuro wiyetengo Albisire Den ɗum noon ko leegal gongal toon to wuuro wiyetengo Zurich ɗum noon kanko maayiɗo wayno ko mo warannoɗo e kadi tuumaɗo waɗi mo ko biyeteɗo a jaarowo duuɓi 50 kañum hoore mum ne tawama e nokku ɗon ɗo maayde nde waɗi ɗo ɗum noon tugnade hande enquête o ko haali mi mbi wonde ko kanko Aminata Tall ene woni ko kanko jaɓɓino oɗo debbo o nanni ɗum e appartement makko wonde muɗum ɗon ɗum noon ko caggal oɗo debbo kañum hoore mum nde joguino caɗele e gorko muɗum e joomgal walla gondiɗo muɗum waɗi ɗum ɗon ɗum noon wayni ko caggal muɗum nde tugnade ha hande enquête o no yaari ni mbi wonde ko kanko Aminata Tall ene wayno ɗaɓɓino debbo yo yaltu appartement makko andaka noon holko woni sababu muɗum kono ene wayno ko caggal ene wawi wonde ko sababu nde ɗum ɗon addi ha kamɓe ɗiɗo ɓe puɗɗi dugdude ene wayno ko kanko jaawo tuumaɗo ko kañum wari mo ƴefti hunde semde fuɗɗi fiide mo fiimo noon ɗon hawo maayi tugnade ha hande ko enquête o haali ne wayno ko hoddiɓe mabɓe kañumen tinni ɗum ɗon noddi police nde police ari nde police suisse ari nanguimo kanko e biyeteɗo Diawo ɗum noon oɗo sa joni wayno enquête nen continue tugnade hande journal biyeteɗo Libération ko haali ɗum noon ko toon Seneweb itti oɗo habaru toon to Mauritanie tugnade ministére toppitiɗo ko fate e élevage ɓe mbi wonde ko oɗo sa joni ñaw mbiyetengo Paule Vallée Rift toon to Mauritanie wayno ko oɗo sa joni ɓeydima ha yettima 57 ɗum noon tugnade no ɓe kaari ni mbi wonde ko ɗiɗon 57 kalɗe ɓe jiiti ene wayno ko kañumen koyemen goni koye nogas joyi nokku toon to Mauritanie ɗum noon hande tugnade kanko ministére toppitiɗo ko fate élevage koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɗum ministére o kañum hoore mum e kawuji ɗi yiiti ɗi ene wayno wi oɗo sa joni toon to Tafrak Zeyne toon to Lixar ala fof dammiri jiitade ene wonde e nguɗo ñaw o wawi wonde fof ɓe mbi wonde ko caggal nde ɓe donc hande tugnade ministére toppitiɗo ko fate élevage koɓe kaali ɓe mbi wonde ko e nder 35 nokkuji ɗi ɓe ƴeftino ƴiƴe meje ɗum noon koɓe ƴefti ken wona 995 échantillon e nder ɗiɗon échantillon ngaji ɓe jiiti hen 227 échantillon taw ko kañumen koye men en mbaɗi ñaw ngu donc hande ne wayno ko tugnade hande kamɓe élevage ministére toppitiɗo ko fate élevage koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɗiɗo kawuji fof ene wayno wona e Tafrak Zeyne wona e Lixar jiita ɗum ɗon ɓe guitti ɗum kadi koye journal goɗɗo biyeteɗo Africa Guinée ɗum noon ene wayno koɓe mbi wonde ko oɗo sa joni ene wayno ko toon to Mauritanie won guinenaɓe hewɓe nan toon nangga ɗum noon koye kasuji nokkuji kewɗi toon to Mauritanie ɗum noon ne waɗi hen nanggaɓe toon to Nouadhibou e waɗi nanggaɓe toon to Nouakchott Rosso Darnaim PK10 e toon kadi to wiyete Attar ɗum noon kadi won hen nanggaɓe kadi ɓuura lebbi tati ɗum noon taw kañumen koye meeɗani ñawede tugnade hande e oɗo journal ko haali ɓe mbi wonde ko ɓuuri hewde e ɓeɗo yimɓe nanggaɓe ko yimɓe nanggaɓe takkaɓe gueɗe ɗe ganduɗa kañumen koyemen mbaɗani ko way won fof ene wayno ko ka ɓurɗo haalede oɗo sa joni walla ɓurɗo yejjitede ɗeɓɗo yejjitede ko ka mo ganduɗa biyeteɗo Amara Camara kañum hoore mum nanggaɗo guila hitande ujunnaji 2018 sabu babude takkede kañum hoore mum wonmo wari kono ene wayno ko kanko hoore makko tugnade hande avocat ji makko kaali kanko hoore makko ene wayno ko ala preuve aji ɗiɓe jogui ko kanko waɗi ɗum ɗon
kono ne ko ɓuri hamnade ko ɓuri kadi journal o ko haali oɗo sa joni en wayni ko kamɓe Guinée walla laamu Guinée en wayno ɓe jaɓani wallude ɓeɗo yimɓe wonɓe toon ɗum noon yimɓe wonɓe toon ɓe ɗi ɗum kasuji kadi en continue en goyto wonde ko condition ngaji walla no nangira toon ni e ɗiɗo kasuji walla gurdam ɗam guuri ɗam tan gurdam ɓe guuri e ɗiɗo kasuji wona hunde ɗoftinde ko wiyete haqqi made ko way wonde fof en wayni ko kamɓe ɓeɗo guinenaɓe mbi wonde ko laamu mabɓe walla leydi mabɓe walla yimɓe hohoɓe guinenaɓe guila e ambassade ha e gardiɗo leydi Guinée kañumen koye men wayni koko wi koko belsidiɓe koko berliɓe ɗum noon e wayno ko tugnade ha hande habaruji gomriɗi oɗo journal Africa Guinée caggal ndeɓe contacti ñande 31 octobre directeur général guinenaɓe wonɓe caggal leydi ene wayno ko kañum horum jaɓani haalde kaɗo haal ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde wonde toon to Mauritanie taw ko ɓeɗo yimɓe étranger ji wonɓe toon to ene nanga e kasuji Mauritanie habaruji men ha hande toon to Afrique ene wayno ko tugnade kadi habaruji Radio France International habri caɗele nen continue wonde toon to Cameroun oɗo sa joni kamɓe France ɓe kolli hono oɗo sa joni fayre mabɓe no fewi ko fate en laamu ngu walla yimɓe dadiɓe laamu oɗo sa joni no kaɓirte ɓeɗon seppoɓe ɗum noon e tugnade kadi ko kamɓe Radio France International koɓe kaali ɓe mbi wonde ko famɗi fof au moins 23 neɗɗo maayi sibabunde ɓeɗo seppoɓe e kadi police noon tugnade hande koɓe kabiri mbi wonde ko won groupe goto gonɗo toon dartonoɗen pour Cameroun noon groupe o wiyete donc stand up for Cameroun ene wayni ko e nder médiaji ɗiɓe kaali ñande alarba ɓe mbi wonde ko ɓe dartinta hollude mettere mabɓe sibabunde ɗiɗo woteji donc e wiide gouverneur Douala ɗum noon Douala siftino ɗon ko capital économique toon to Cameroun e mbi wonde ko Douala ɓuuri dañde fitinaji e leydi ndi foof ɗum noon e wiide mabɓe kadi ene wayno ko sibabu ɗiɗon fitinaji kene wona au moins temedde ɗiɗo neɗɗo nanggama toon taw ko yimɓe sepannoɓe tin ɗon tan ko résultat ji jaltuɗi ɗi en ko hakkude kanko Paul Biya président ɓurɗo hewde duuɓi e aduna he jaro hande 92 ene wayni ko kañum laami Cameroun guila hitan 1992 ko kañum gañi woteji bannoɗi ñande 12 lewru octobre ɗum noon tugnade e kamɓe conseil constitutionnel gonɗo toon walla constitutionnel ko haali donc tugnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ene wayni ko kanko Paul Biya o gañino 53 piccal jeeɗiɗi so fawama e temedere kono kanko Issa Ciroma Bakary kanko dañi tan ko 35 piccal ɗiɗi kono noon e wayni ko yimɓe ko ɓuuri hewde seppoɓe wonɓe toon e wonɓe caggal leydi kadi mbi wonde ko ɗiɗo woteji ko gujjaɗe joni hono kanko ministre toppitiɗo ko fati administration territorial toon to Cameroun hono Tanga o wi wonde ko ene jeeya e maaɓe ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa hen kañumen koyemen hutornoɓe doole e finalement perdi hen gurdam mumen ɗum noon kanko haali ɗum ko kanko gardiɗo kafeji nder leydi ndi hono ko Pulaar Tanga ji ko wawi wonde fof ene wayno ko fitinaji ɗinen continue oɗo sa joni toon to Cameroun ɗum noon wona Douala tan ko guure kewɗe ɗe ganduɗa mawɗe gonɗe toon to Cameroun ne wayno ko yimɓe jaɓani deeje andaka noon oɗo sa joni e won nangaɓe ko wayno ardinoɓe ko farte parti ji lundu est ce que kanko Issa Ciroma Bakary mo hen kono noon wayno kam ko tugnade kan e habaruji gommiɗi toon to Cameroun kamɓe wonnoɓe parti ji lundu ɗi foof kamɓe fof ene wayno koɓe convoquanoma toon to Douala andaka so tawi koɓe nangaɓe walla ɓe nangaka bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sahel habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamis 3 lewru octobre hitande 2025 gasi haalaɓe ko musidɗo moon Amadou Touré haaldanno e moɗon yen mbaale jaam ha jankore on jarama.